التخلف والاستعمار. وعلى الرغم من كثرة المغريات التي كانت تدفع الكثير من الطلاب للبقاء في مكة المكرمة أحب بقاع الله إلى الله، فكان الحاج محمود با لم يكن ممن تثني عزمهم المغريات، فقد غادر مكة في رحلة عودة شاقة انتهت به بالحلول بمسقط رأسه جول عام 1941. وهنا بدأ انتهاء الحاج محمود با من مرحلة طلب العلم، أي مرحلة وما تحمله فيها من عناء. بدأت معه مرحلة العطاء، حيث افتتح مدارسه الفلاحية التي اعتبرت في حينها أول وأهم مؤسسة تعليمية، تمكنت في ظرف وجيز من خلق أكبر حركة إصلاحية ساهمت في نشر العلوم اللغة العربية والتعليم الإسلامي بغرب إفريقيا. ونظرا للدور الذي لعبته هذه المدارس في تقديم التعليم العربي الإسلامي في ثوب عصري، وأقول في ثوب عصري، من خلال إنشاء وتشييد البنى التحتية للمدارس واتباع برامج حديثة، واتباع برامج ومقررات حديثة، توجس المستعمر خيفة من أنها قد تشكل وخطيرا لمدارسه، فقرر مضايقتها بشتى السبل، فأغلق العديد منها وضيق على بعثاتها العلمية إلى المشرق، بل وأعاد بعضها. ولم يكتف الاستعمار الفرنسي بذلك، بل ألصق بالحاج محمود با عديد التهم، كما أغرى به بعضا من الطرقيين الذين حاولوا التنفير منه باعتباره من المنكرين الخارجين عن المألوف. ولكن ذلك كله لم يمنع المرحوم الحاج محمود با من مواصلة طريقه بحزم، رافضا تحريف بوصلته عن الاتجاه الصحيح، حتى حقق مبتغاه في التمكين لرؤيته الإصلاحية ببناء قاعدة شعبية صلبة تنافح عنها وتحتضنها. وخير مثال على ذلك هذا الجمع الكريم، هذا الجمع الكريم الذي يجمعنا في هذا، الذي يجدد بفخر واعتزاز الذكرى 35 لرحيل الحاج محمود با. ومما ساعد المرحوم الحاج محمود با على نجاح حركته الإصلاحية في غرب إفريقيا ذلك المنهج الرباني الواعي، المنهج الرباني الواعي الذي التزمه طيلة حياته، والذي لم يكن فيه بدعا من المصلحين. ذلك أنه حرص أيما حرص على اتباع منهج السلف الصالح من أهل السنة والجماعة، ذلك المنهج القائم على الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، والتيسير بدل التعسير، والتبشير بدل التنفير. فكان رحمه الله يوجه العوام برفق، ويحارب البدع والانحرافات بحكمة وتدرج. وقد استخدم رحمه الله كل الوسائل للتمكين لرؤيته الإصلاحية هذه، فافتتح وشيد عشرات المدارس، وبنى وعمر عشرات المساجد، وقدم ما لا حصر له من الدروس والمواعظ، وأنعش الكثير والكثير من المحاضرات، من المحاضرات المؤصلة، وشارك في العديد من الحوارات البناءة والمناظرات الحجية المفيدة، وضرب الذكر صفحا عن المراء والجدل، وكتب القصائد الطوال في التوجيه والإرشاد تارة، وفي الإشادة بمناقب بعض علماء ومصلحي السلف من أمثال الشيخ الحاج عمر الفوتي تارة أخرى. كما دبج الكثير من الرسائل إلى مختلف الجهات والشخصيات الوازنة في زمنه، شملت علماء ورؤساء وملوكا، مما يدل على حضوره الفاعل والمتميز في الساحتين العربية والإفريقية. وعلى الرغم من كونه لم يعمر طويلا، فإنه لم يترجل إلا بعد أن تخرجت على يده عشرات الدفعات من الكوادر المتميزة في مختلف التخصصات الدينية، اللغوية، العلمية، الطبية، الهندسية، والقانونية، والسياسية. وكان القاسم المشترك بينها جميعا أنها ملكت ناصية اللغة العربية، ففهمت كلام ربها الديان، وعاشت عصرها بجدارة، فكسبت الرهان. واسمحوا لي إن كنت أوجزت، فشفيعي في ذلك أنني مهما أطنبت فلن أقول لكم عن الحاج محمود با إلا ما تعرفونه أكثر مني ربما، فقررت أن أريح نفسي وأريحكم تأسيا بقول الشاعر: فهذا والفؤاد به همام، ولولا اليأس أطلق من عناني. فكانت راحتي في اليأس تجدي أراحت من ذرابته. ورحمة الله وبركاته. أخوكم عمر الحاج محمود با، المدير العام لهيئة مدارس الفلاحية العربية الإسلامية في موريتانيا. وشكرا. Banndiraaɓe, mbiɗo sikki on kettiima konngol Alhaji Umar Alhaji Mahmoud Ba haali ngol. Ko adii fof o wii, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, omo yetti on, omo holla on kadi weltaare makko mawnde e jooɗaade ɗo e yeeso mooɗon, e yeeso ɓee ɗoo seernaaɓe mawɓe, e ɓee ɗoo annduɓe mawɓe, e ɓee ɗoo arɓe ɗo jeese laaɓɗe keewɗe garɗe ɗo hannde e yiɗde mawninde oɗo ñalawma ɗo e Jowol. E yiɗde e nootitaade e noddaandu faate e laawol ngol Alhaji Mahmoud jannginirannoo e nguurndam mum no waano e aduna he. O wii o haaliraani wonde kanko ɓuri on waawde haalde. O haaliraani kadi kanko ɓuri on anndude Alhaji Mahmoud. Kono noon, won yimɓe dariiɓe mbii wonde alay sago haala, alay sago kanko ne wooda ko haali heen, won noon Alhaji Mahmoud diiwaan o, jannguɓe ene nganndi, ene heen haa keewi, jannguɓe Quraan ene heen haa keewi, ko e nder heen o janngi, e nder heen o jibinaa. Alhaji Mahmoud nde heɓi duuɓi 15, o ɗanni, o ummii Jowol, o fokkiti, yiɗi yahde jaŋde e diiwaanuuji he, hay so, c'est-à-dire o janngi, o huñi Qur'aana Kariim e Fuuta ɗo. Caggal ɗum, o fayi diiwaan biyeteeɗo Misiriya, on o jeyaa koye e région biyeteeɗo Taganit hannde. Caggal ɗum, o fayi Makkatal Mukarrama, hay so huñi toon, o jooɗi toon ko juuti, e to wiyetee Al Haramul Makki. O woni toon 12 hitaande. O janngi no feewi, o janngi diine o, o janngi lugha o, o janngi ulum shar'iyya, ulum lughawiyya, arabiyya. O heɓi kadi diplôme mawɗo ko faati affaire jannginde e école aji Falah ɗi o janngunoo toon ɗi. Ko ɗum tagi nde o arti nde, o ƴetti école aji makko ɗi, o inniri ɗumen on ɗon école mo janngunoo Makkatal Mukarrama. E nder oɗo diiwaan, e oɗo sahaa nde o woni Makkatal Mukarrama, o jokkondiri e yimɓe mawɓe, e leyɗeele ummiiɗe, leyɗeele mawɗe, e arnooɓe to bannge jannginde, e arnooɓe to bannge yiilaade jaŋde, e arnooɓe to bannge affaire jannginde lughal arabiyya e diine Islam. Caggal ɗum, o waɗi mouvement mawɗo, mouvement o ko faati e lughal arabiyya, jannginde ɗemngal arab, e jannginde diine Islam e Afrique de l'Ouest. Onon sahaa, e alaa o ko Mauritanie, o ko Sénégal, ɗum ɗo ko leyɗeele ɗe fof gootum. Ɗum woni ko Afrique de l'Ouest. O wi école aji ɗi ndariima no feewi, ndariima e diine Islam, ndariima e lugha arabiyya, kono noon ndarii heen ko wutte keso. E no waano ndeen ni, e almuudo Alhaji Mahamadou en fof no nganndi, ko ma ñaamto, ma yooɗa, ma waɗa ko on almuudo foti waade ni, so no yaha école, yaha foti yaarinde ni, ɗum noon so yehii janngo ni tan ma faam. O wi kadi o waɗi heen kadi, yani jaŋde El Hadj Mahmoud nde kadi, jaŋde nde ko jaŋde pinal. E jaŋde haɓaade ko faati e yaatude caggal, e jaŋde kadi haɓaade ko faati e affaire miijooji gaddooji ceeraagu e gaddooji ruuduttaade caggal, hono leñol ngol no yaade yeeso. Ɗum waɗi, e ko waɗa ɗo ko fof, kamɓe colonisation, hankadi mbatte makko haqqille, mbi wonde oɗo noon ko yahata ko, min natti faamde ko yahata ko. Alaa sago min mbatte makko haqqille. Mbi noon, gooto fof weddata heen baagal muɗum tan seeɗa, ko heddi ko kadi wona ɗoon, kadi woɓɓe kadi ƴefta heen. O wi Alhaji Mahmoud jeyaa koye mawɓe ɗo e diiwaan he, hono diiwaan Fuuta. Kadi ko neɗɗo mawɗo to bannge ganndal, ko neɗɗo mawɗo to bannge diine, kadi o woppi kadi trace mawɗo e diiwaan he, trace to bannge nguurndam pinal e nguurndam jaŋde ɗo e diiwaan he e Afrique de l'Ouest fof. Kono won holi oɗo drapeau mawɗo, holɗo jibinaa, e holi kanko, e kadi hono janngini? Holko ɓuri kadi feeñde e geɗe ɗe o waɗi to bannge feewnude e to bannge jaŋde? Alhaji Mamadou Ba yii aduna ko 1906, woni no mbiye joyi, yimɓe no nuunondiri heen. Kono noon, ndeen ɗon hitaande no anndiranoo ndeen, wiyetee ko hitaande yooro e satteende ndeen oon ɗon sahaa. Alhaji Mamadou janngi koye environnement e l'islam, kadi koye famille, c'est-à-dire usra, usra o, hono galle maɓɓe, ko galle ganndaaɗo oon ɗon sahaa, e kadi ko galle kadi deeƴɗo oon sahaa, kadi heewaani piti piti, kadi o jeyaa kadi ko ɗo e oɗo kondiren no feewi. O anndi nguurndam nguurɗam leyɗeele toon ɗe, o anndi kadi ngonka diine l'islam no woniri toon ni, rokkimo kadi haqqille mawɗo, kadi o anndi kadi caɗeele gonɗe toon ɗe, rokkimo kadi haqqille mawɗo. Ɗum waɗi o waawi wallondirde e ɓeen, o waawi wallondirde e miijooji men, e kadi o anndi kadi caɗeele ɓurɗe ɗe heewde oɗon sahaa, ko to bannge ko faati affaire baasal e ko faati affaire colonisation. O wii caggal ɗum, ene heewi e oɗo sahaa aduna jaaɗo fof wiyata ko asata, wan noon aduna gaawo welaama no feewi, jaaɗo fof, kono ɗum haɗaani Alhaji Mahmoud Ba nde yaano toon, yaano yiiloyaade jaŋde, nde janngunoo haa ɗum woni, haa heɓi to foti heɓde ɗo, o ummi Makka, o faati to jeyanoo hono Jowol, o arti ɗo hono 1941. Kono noon laawol ngol o dañi heen caɗeele mawɗe no feewi. Mbiɗa sikki Umar Dia won ko haali heen no feewi. E won ɗum waɗi wiyde Alhaji Mahmoud, so neɗɗo wii o haala ɗum ko seeɗa tan waawi haalde heen. E ko heddi ko gooto fof garɗo heen, e mbaɗ ñalluɗo mbaalen ɗo balɗe tati, balɗe nayi, en mbaawa gaynude haala makko. Nde taw, nde o gayni janngude nde o janngata ko, onon fasla mo janngata nde, no haljiti janngude, o fuɗɗi marhala goɗɗo, hol on marhala? Marhala rokkude, hono rokkude ganndal ngal janngi ngal. O udditi école aji haa keewi, e kanko woni e affaire jannginde lugal arabiya e diine l'islam. Caggal ɗum, o waɗi mouvement mawɗo, mouvement o ko faati e lugal arabiya, jannginde ɗemngal arab, e jannginde diine l'islam e Afrique de l'Ouest. Onon sahaa, e alaa o ko Mauritanie, o ko Sénégal, ɗum ɗo ko leyɗeele ɗe fof gootum. Ɗum woni ko Afrique de l'Ouest. O wi école aji ɗi ndariima no feewi, ndariima e diine l'islam, ndariima e luga arabiya, kono noon ndarii heen ko wutte keso. E no wano ndeen ni, e almuudo Alhaji Mahamadou en fof ɓe nganndi ko ma ñaamto, ma yooɗa, ma waɗa ko on almuudo foti waade ni, so no yaha école, yaha foti yaarude ni, ɗum noon so yehii janngoyi tan ma faam. O wi kadi o waɗi heen kadi, yani jaŋde Alhaji Mahmoud nde kadi, jaŋde nde ko jaŋde pinal. E jaŋde haɓaade ko faati e yaatude caggal, e jaŋde kadi haɓaade ko faati e affaire miijooji gaddooji ceeraagu e gaddooji ruuduttaade caggal, hono leñol ngol no yaade yeeso. Ɗum waɗi, e ko waɗa ɗo ko fof, kamɓe colonisation hankadi mbatte makko haqqille, mbi wonde oɗo noon ko yahata ko, min natti faamde ko yahata ko. Alaa sago min mbatte makko haqqille. Mbi noon no mbiɗen kadi, o tawtoraama kadi jeewte mawɗe, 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 taw ko mawɗe ko faati affaire l'islam, ko faati affaire haɓaade human binnaagal, e ko faati affaire e sunna, e jamaa. O wi kadi, o jokkondiri kadi yimɓe mawɓe no feewi. O winndi ɗumen letruuji, letruuji mawɗi, faade e yimɓe mawɓe e oɗon aduna oɗon sahaa, e ko wayno jannguɓe, e annduɓe, e mawɓe leyɗeele, e muluk, e des rois. Ɗum ɗo fof firti ko Alhaji Mahmoud, e darnde muɗum, wonaa ɗo tan e Mauritanie, wonaa ɗo tan e Sénégal, la, darnde muɗum ko darnde Afrique de l'Ouest fof, haa ko wonaa Afrique de l'Ouest. Kadi e nder kadi weeyo meɗen Arab e weeyo meɗen Afrique. E o wuuraani ko juuti, o wuuraani ko juuti. Kono noon, caggal ɗum fof e waade noon, yalte makko, e kabaruuji mawɗi, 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 kadi ko kabaruuji ko faati affaire ndema, ko faati affaire ngaynaaka, ko faati affaire diine l'islam, ko faati affaire doctoragal, e ko faati, e ko faati, e ko faati ɗum ɗo fof, haa leñol ngol waawa yaade yeeso, kadi yaari yeeso. Kadi ko gooto heen fof ina nana luga arabiya, ina anndi diine l'islam, ina anndi ko Allah wi, ina anndi ko Nelaaɗo wi, ina anndi ko haɗaa, ina anndi ko harminaa. Ko ɗum woni nguurndam Alhaji Mahmoud e jubbannde. Mbiɗa anndi no heewi, no heewi, gooto fof so a wii ma wood haali heen, kañum ko haqqe ganndal muɗum. On njaaraama. Nirgal, so en mbii eɗen kaala nguurndam Ceerno Alhaji Mahmoud Ba, ɓe o jannginnoo, en min kamɓe ko woni ɗo ko fof kanko janngini ɗum. So a yii hannde arabisant no wonta médecin, no wonta docteur, no wonta jannginoowo, no wonta, no wonta, no wonta, ko ndeke enen nganndi aɗa waawi janngude arab, ndeenaa diine ma, ndeenaa jikku ma, kadi ndañaa liggey ɗo nguurduɗaa. Taw ko aan kadi fawe hoore ma, a fawaaki hay gooto, kadi ñaamraa kadi e ko laabi dagiiɗi. Almuɓe makko o, alhamdulillahi rabbil alamina, ne keddii ɗo, machallahu. Almuɓe makko mawɓe kaalata ne keddii ɗo. Ko wayno Ceerno Oumar Samba Dia nan ɗo henna, Abdoulahi Birom nan ɗo henna, Mamadou Barahim nan ɗo henna, Abdourahmani won nan ɗo. E woɗɓe, woɗɓe, woɗɓe ne keddii ɗo. Jooni shahada gooto tan, hono Cheikh Mamadou Samba Dia, aɗa waɗa shahada gooto e Alhaji Mahmoud Ba, o haala e dow innde musidɓe makko heddiiɓe ɓe. Falyatafaddal mashkuran, Ceerno Mamadou Samba Dia, Oumar Samba Dia joomam, Oumar Samba Dia, Oumar Samba Dia. Falyatafaddal mashkuran, mballon so e woɗɗaani, mbele o waɗa shahada gooto tan, mbiyen laysa man ra'aka man sami'a, ɓaade kamɓe ngondunoo e makko, kamɓe njaadunoo e makko. Kadi minal gharib, oɗo Cheikh Oumar Samba Dia ko Alhaji Mamoudou Dia janngi ɗum, ko muhandis kahraba'i, ingénieur électricien, arabisant, jannguɗo arab, janngi deftere mum Qur'aana, janngi fof. Woni kadi ingénieur technicien, ingénieur technicien e mécanique, à la vanne électricité. Weeɓaani on tuma. Ndeke ena wonatnoo, haa hannde kadi ena wona. Abdoul, tu'tihi microphone. وصحبه وسلم تسليما. إخوتي الإخوان، الحاج محمود، لم يكن هناك أي أمل اللي إنسان يقدر يصوره، باللي إذا كنا نتكلم كلام الحاج محمود با، وبالخصوص في تعليمه، عندما أخذ هنا نخبة من العلماء وذهب بهم إلى العربية السعودية، إلى مصر، وهم آلاف من التلاميذ. عندما قام الموريتانيين والسنغاليين قالوا أنها باع أبنائهم في مصر، ثم أخذوه وأرادوا أن يحبسوه، ولكن الله سبحانه وتعالى حماه ونجاه من كيد الحاسدين والحاقدين، والحمد لله رب العالمين. وما زالت أعماله يمشي به الذين يسعون للأعمال الصالحة، مثل السيد أحمد جا، الذين أسسوا هذه المدرسة، وأبناء الجهول الذين أسسوا هذه المدرسة. تلك المدرسة هي التي كانت الحاج محمود يقوم بها. عندما يؤسس أي مدرسة يقول أهل المدينة، التلاميذ لا يطلبون السرقة، وإنما الفلانيين آتوا الأغنام والأبقار، آتوا بما هو وما هو وما هو، وهم الذين يؤيسون التلاميذ. وهذه المدرسة نفس الشيء. الله يرحمه. وسبب في ذلك درس العلم أولا، لأنه بدون العلم لا يمكن أن يكون دعوة، وعمل بالعلم لأنه دون العمل بالعلم لا يكون عمل. فجزاه الله خيرا ورزقنا وإياه الرحمة والشهادة في سبيله والموت في حرم رسوله صلى الله عليه وسلم، وجزى الله خيرا أبناءه. الجزاء الأوفى وتلامذته الذين يصلون هذا الجهد الذي أقل ما يمكن أن يقال فيه إنه حجر عثر، حجر عثر أمام تمدد البدع، حجر عثر أمام تمدد البدع. هؤلاء المبتدعون الذين توعدوا في صحيح الترغيب والترهيب بقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يمنح أحدا منهم التوبة حتى يقلع عن بدعته. وأستغفر الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yo mi dartin, yo mi dartin, yo mi dartin. السلام عليكم ورحمة الله. جزا الله خيرا شيخ محمد البوة على ما تقدمه. Oɗo musidɗo wiyetee Mouhamadoul Bouwa, gooto e musidɓe meɗen. Kanko no haali ko wona e dow mum, o haali darnde ceernaajo o e golle muɗum. O haali kadi yo mbattu haqqille e saɗeende men, maanaam mawnde hannde, ndeysaan, juulɓe no yahuudiyankooɓe mbaɗata ɗumen to heen to Palestine. Omo anndi sinno Alhaji Mahmoud Ba no wonnoo ɗo hannde, ɗum ɗo wonta ko ngoƴa mum, wona miijo muɗum, wona himme muɗum. Eɗen nganndi juulɓe, banngeeji ɗi fof, maanaam ena torla, ena lorla, ena tampina. Wonaa Palestine tan, nana Palestine, nana Burkina Faso, nana banngeeji goɗɗi, nana banngeeji foɗɗi. Nde noon juulɗo kala ɗo mema, juulɗo ena foti tinde. Kal jasadil wahid. E ko, jooni noon wa nu'til kalima li ahadu talamiz Alhaji Mahmoud Ba, Mouhamadou Ibrahim, falyatafaddal mashkuran. المؤرخ الكبير e juz'u muɗum Hayatu Mauritania، الجزء الثاني من هذا التاريخ، من هذا الكتاب. O jibinaa ko ɗo, ko ɗo o mawni. Ɗo o fuɗɗi dirasatahul awwaliya. Ɗo o fuɗɗi janngude Alqur'aana haa woɗɗi. Caggal ɗum o ummi, o fayi ɗo, ɗanni o fayi leydi Boseyaaɓe. Pour yiɗde jokkude jaŋde nde, yittude e damal ngal o fuɗɗi ngal ko yiɗde anndude. Nawaani mo toon so wonaa ragbatan li taallumi. E ko e ɗum ɗoon o woni weendu Boseyaaɓe Ceerno Daawuda Dia to weendu Boseyaaɓe. O woni e muɗum duuɓi 4 haa o reeni deftere nde. O arti ɗo, oon artiri mo ɗo ceerno makko ɗo, ɗo galle Ngaydinaaɓe ɗo wonno, Ceerno Alpha Hamidou. E oon saanga, o duwanaa ɗo, o jooɗaaki, o haɓɓitaani sakoos makko pour yiɗde ɗannanaade jaŋde, jokkude jaŋde. Ɗum woni o fayi Misiriya. O fayi Misiriya, ɗum woni o janngi ɗoon. O woni ɗo duuɓi 2, ceerno Abdourahmane Turkusi. Noon oon ceernaajo wiyetee ko Abdourahmane Turkusi. O janngi e muɗum. O woni e muɗum duuɓi 2. Tajwid e nahwu e sarfu e kaɓorɗe Alqur'aanil Karim. Allah waɗi hade makko yaade to, woni ummi woni Boseyaaɓe, woni to duuɓi 4, hawreni deftere nde, o arti, o yehi, ngannduɗaa en, to Misiriya, to Abdourahmane Turkusi. O janngi e muɗum, o woni toon duuɓi 2. Caggal ɗum o arti, o ummiti toon, o wi omo yiɗi jokkude jaŋde makko, o fayi to Mashriq al Arabi. Ɗum ɗo marahilu taalim, o yaari ko koyɗe makko. Caɗeele ne keewi, kono no hatta pellital ngal e anniya o, en ɗowi mo e ɗum ɗoon. Nde o yetti tan, o naati ɗo ceerno biyeteeɗo Aliyu Abdourahmane, Aliyu Al Abbasi. On ɗon jogii madarisuuji Fala. On no naati e wonde muɗum. Ni woni, o woni toon duuɓi. O wii ko woni toon ko, omo anndi ko ɗacci gaa ko. O arti, ɗum woni o udditi école aji woni 41, 1941, o udditi oɗo école. Oɗo école, école mo nokkuuji. So Allah jaɓi, kikiiɗe eɗen jogii conférence ɗo. Rewɓe ɓe eɗen jogii conférence galle Amadou Youssouf en nder wuro to. Eɗen jogii musidɗo mbiyata, ha? Eɗen jogii musidɗo meɗen Ba Abdourahmane, eɗen jogii konngol maanaam daɓɓol. So rewi konngol ngol tan, en mbaynodiri pour foftoyaade, inchallahu taala. Kikiiɗe ko takkusaan. Sen njuuli takkusaan, njuul heen takkusaan ko 5 heures moins quart walla 4 heures et demi. 5 heures moins quart ken fuɗɗoyde conférence, Allah jaɓi, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يقول الله تبارك وتعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليه لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. في البداية، kettondire, kettondire seeɗa. Kettondire, يا أخي. في البداية أتوجه أصالة عن نفسي ونيابة عن أسرتي الحاج محمود با الصغيرة والكبيرة إلى القائمين على هذا اللقاء العلمي، شاكرا سلفا حسن الاهتمام بهذه القامة العلمية. حضورنا الكريم، شكلت الآية السابقة باعث هجرة الحاج محمود با لطلب العلم ومن ثم العودة إلى الوطن لتعليم هذا العلم. من الآية نفسها برزت فكرة انطلاقة المشروع العلمي للمرحوم الحاج محمود با الذي حمل الفلاح بما تدل عليه الكلمة من معنى المشروع العلمي الذي وقف في وجه الاستعمار والتغريب. نعم، اختيار الحاج محمود با رهان العلم الشرعي ووعاء اللغة العربية للدخول في معركة الوجود ضد الاستعمار الغربي، فربح الجولة وانتصر في المواجهة. عبر مدارس الفلاح انتشر الإسلام الكريم وعلومه واللغة العربية وبديعها وبيانها في غرب إفريقيا، ليشكل ثقافة جديدة وليخلق وعيا جديدا في مواجهة التغريب. Eyi, ko noon tigi, musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe radio Jowol Saare, ene wayno geɗe ɗe udditi, geɗe ɗe kadi e oɗo sahaa, jeewte ɗe njoofi, kono noon kadi ɗo haa kikiiɗe, inchallah, jeewte ene ngoodi. Ɗum noon ko onon kettori noppi mooɗon, ko tenngu renngu radio Jowol Saare International. Ɗo jooni kadi ma en eto ngannduɗaa ko jokkondirde e yoga e banndiraaɓe, haa teeŋti noon eɗen nganndi ɗum ɗo ɓayri wiyaa ko diine, wiyaa ko diine l'islam. Diine l'islam noon ko diine juulɓe fof, fartaaki hay gooto, fartaaki worɓe, fartaaki rewɓe. Ɗum noon, haa jooni musidɗo Amadou, ma en njokku jokkondirɗe, njokken, etoɗen gila subaka e banndiraaɓe rewɓe, jinnaaɓe rewɓe nan ɗo ene ngari, kañum en, machallah, ene ngari tawtoreede ngal ɗo dental hannde. Alaa e sago ko kamɓe ne ndokken ɓe konngol, tawa kadi koye tenngu renngu radio Jowol Saare. Ɗum noon, Amadou, aɗa waawi ƴettude banndiraaɓe rewɓe ɓe. Bisimilla. Eyi, ko noon tigi, hettiyankooɓe, haaliyankooɓe radio Jowol Saare International. En calminii denndaangal banndiraaɓe fof, haa hannde ngonɗen ko tenngu renngu ɗo e Jowol Saare Wuro Jowɓe Ndeeni, ngam mawninde oɗo ñalawma hannde. Ɗum noon, eɗen kuccondiri ɗo e jinnaaɓe meɗen, holno ɓe njiiri ñalawma o, banndiraaɓe jinnaaɓe men rewɓe nan ɗo, kañum fof ngoppi haaju mumen, hammuuji mumen, ene ngari ɗo ngam nootaade ñalawma oɗo, ngam udditgol oɗo mahdara baɗɗo fayida no feewi. Ɗum noon, emin njiɗi onon banndiraaɓe, mbeɗɗon ɗo konngol mooɗon e radio Jowol Saare, holno njiiɗon ñalawma o? Radio Jowol. Bisimilla ma. Machallah, bisimilla ma. Min ngondi e weltaare, weltaare e weytaare hannde nder o ñalawma. Madaha ɗo, madaha ɗo udditi ɗo. Uddiɗo madaha o, emin jogii heen mbelamma no feewi, haa wona seeɗa. Sabu ko moƴƴo, ko sagata, ko juulɗo, ko dewoowo Allah, ko baaroowo Allah. Emin mbeltanii mo ko waɗi ɗo ko. Enen fof min ngondi e weltaare e weytaare. Allah mo no seedi. Jaaraama. O ko nani men, jinnaaɗo men, wiyetee ko Aissata Booli, ɗo e Jowol Saare Wajjuɓe Ndeeni. Ɗum noon, en calminii banndiraaɓe kala, radio Jowol Saare, onon kettori noppi mooɗon, bannda men. Haalde nde, ko yiɗde haalde nde. Nene Aissata, Nene Aissata, Nene Aissata. Oɗo mbiyen, oɗon mbaawi haalde ɗo e radio Jowol Saare, bisimilla mon. Radio Jowol Saare. Wallahi, min jogii heen weltaare hannde, ko ɓural e ɓamtaare tan woni ɗo hannde. Min mbelti no feewi, no feewi, no feewi. Wonno ko leñol sukaaɓe ɓe, ko ɓesngu amen woni ɗo, miñiraaɓe amen ngoni ɗo, ɓiɓɓe amen ngoni ɗo. Min njogii heen weltaare, yo Allah juutnu haa juuta, yo Allah ɓeydu ɓe, yo Allah rokku sutura. Mairie, ngare faye mahdara, mahdara nder faye sa radio ngo to woni to. Ewa, ɗum noon, musidɓe tedduɓe, haa jooni eɗen njokki no mbiruɗen ni koye tenngu renngu ngonɗen, radio Jowol. Ngannde kala to njaaɗen fof, machallah, eɓe ndardo e meɗen. Ɗum noon, e kuccuɗo e neen men, Dieynaba Saydou. Ɗum noon, bisimilla ma e radio Jowol Saare. Eyi, bisimillahi. Caggal yettude Allah e juulde Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Eyi, min tawtoraama oɗo ñalawma. O ñalawma kadi mo min tawtora o, emin mbeltii heen. Emin mbelti heen ala kulli haalin. Allah moƴƴo o muñani min hamin kawri heen. Ko ɗaminanooka, sikkaaka, haa Allah addi ɗum ɗo fof koye moƴƴere Allah. Moƴƴere Allah nde kadi ne jogii ardiiɓe mum, ene jogii feewnuɓe ɗum. Baaba Alhaji Mamoudou, rahmatullah aleyhi, e Amadou Dia, min neldiimo duwaaw, min nduwaniimo mo. Kanko Amadou Yuusufi, kala ko maayi e raddo, ko dawngal rondi, oɗo arjigi Allah, garɗo ɗo ko arjigi makko, koye arjigi makko ari. Yimɓe fof keƴi heen, moƴƴere fof ma yaltu heen, ko huunde fof ma dañe heen. Min mbeltiima. O yaaru yeeso, yaa taw ko barke, udditaade jam, en njogoro ɗum jam, yaa taw ko wuro ngo yeɗa, en njeɗa ya Allah. Min nduwaniima ɓesnguuji Jowol fof, kamɓe fof ɓe nduwanaama, kamɓe fof ɓe nduwanaama, ɓe njettaama, onon fof nduwanaama, on njettaama. En mbi kadi yo duuso ɓooy, sabu yo duuso ɓooy, eɗen nganndi hayre nde kadi fawaama ko faati e juma o, hayre nde fawaama kadi, ɗum noon yo Allah hokku en kadi hawrude heen, fuɗɗo e jam, gasa e jam. Ɗum noon en calmini denndaangal banndiraaɓe fof, Allah jaaraama, on njaaraama. Bisimilla, radio Jowol Saare. Ko min Maari Bongor. Ko min Maari Bongor haalata ɗo, haala e dow innde fedde Uguya. Ama Yusuf ko fedde amen. Kadi ko mawniraaɗo moƴƴo, kadi fedde nde kadi ko minen kadi ko mawniraaɓe amen moƴƴuɓe. Jooni noon min nduwiima yo Allah moƴƴin, yo ñaam heen ko juuti. Yo Allah moƴƴin ɗum haa moƴƴa. Allah seedi yo ñalawma o rewi no foti wawde ni, Allah seedi yaari no foti yaarude ni. Min nduwiima hay gooto sikkaano ɗum no ara e Jowol. Kono kala ko maayi e raddo noon ko jaango rondi. Ko kanko woni sababu o. Yo Allah juutnu sababu o. Yo Allah juutnu sababu o. Allah yo nafaro ñaam heen ko juuti. Nda. Naw ɗum yeeso. Allo? Tawa. Eyi, ɗum noon haa jooni ko en jokkuɓe ɗe. Ɗum noon musidɗo Abou, Abou, ɗum noon, haa jooni eɗen jokki, eyi, ɗum noon ko noon tigi, musidɓe tedduɓe, gila subaka haa jooni ngonɗen koye tenngu renngu, ngonɗen koye rewindu. Ɗo jooni kadi ma en njokkondire banndiraaɓe meɗen, kamɓe ne ɓe kaalana en ɗemngal sooninke. Oɗo kew hannde baɗɗo fayida, baɗɗo ɗo e wuro meɗen, wuro Jowol. Tawi kadi banndiraaɓe heewɓe, lappi keewɗi, e ɓiɓɓe juulɓe no nootiti heen, gila e leydi meɗen Mauritanie haa e leyɗeele hoddiiɓe e leydi meɗen, leydi Mali, kam e leydi Sénégal. Ɗum noon, bisimilla mooɗon, bisimilla mon e radio Jowol Saare. Innito ɗon, holno njiirɗon hannde golle ɗe? Ewa, Ammo ko. Enchanté en. Wallahi mi weltiima gargol hoɓɓe ɓe, bisimilla maɓɓe kamɓe fof. E weltaare ganndal no moƴƴi tan, kala won diine, yimɓe fof ne njiɗi. Alhaji Mamoudou Ba, min mbaawa haalde e geɗe makko. Gila min nani fof, min njii taariku makko, min njii defte makko. Yo Allah wuurnu sukaaɓe ɓe, addude ɓe, yo Allah waɗa heen ganndal kala juulɓe fof. On njaaraama onon fof, joom radio ni, Soninke, maari mum, hana war moko siri, beeri, be mari, a su an ni bani nya, to on ken a su ka woni diine nga, islami to ka woni. Faltore tawi hulle Soninke bambara, hana wari arna jiide, hana wari radio Sare, hana wari o gari godella, hana wari arna nya aljanna ta gadi, hana wari ke Mouhamadou Marega ni, ngay Jowoli. Gori no hana wari o sumbutu kunya o donga saran kudaga i kamantunga ayu gonda yaxari anno xoto ndi halle na tuwaxu, na tuwaxu barkente kinya kumna xaga daga na nabur barkente kinya na ñakara war jaxe na wasenya gunendo kanunga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, hana wari, merci beaucoup. Nawari, a jaaraama. Ɗum noon haa jooni ndokken banndiraaɗo goɗɗo. Bisimilla maaɗa musidɗo. E bisimilla. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewa, nke Demba Tijani Maregani ka hayde. Ewa, nga digamen be konno anta rini gabo. Machallahu, o wa Jowoli noxon ŋa. Ewa, miside be i ga da a gide hana ŋa, i ga da taxundi nanti wa tagana. Alhaji Mamoudou Ba xarallaxe kebe i ga da, i ga fala ke i ga da taxundi. Machallahu, machallah, duna suri, Malienun li, Sénégalais li, debe ke honkarun cu kayre da su, isu susuri, machallah. Ewa, o ga kebe ɲagana kuna, o na Allah ɲagana kuna, kelli Allah gana ame gabo. A gana ame gabo na ɲa tuwaxu, tuwaxu laliginte, tuwaxu ben be ga sikki, machallahu, sunna ŋa, faren sunna ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ke an tan, inchallahu taala, wa mare mun kutunga yere, i xawa mun diga honne kono. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawari, ɗum noon, a jaaraama no feewi. Ha goɗɗo, ha jooni njokken kadi musidɗo goɗɗo nan ɗo, kanko ne o wooda ko ɓeyden heen. Bisimilla maaɗa e radio Jowol Saare. Assalamu alaikum, radio Jowol Saare. Min calmini on. Ko ɗi adii fof ko min Ablaye Kalidou Tandia haalta e mon ɗo. Président de la jeunesse de Gori. Min ari ɗo henna, représentant ɗo henna, mi ari seedanaade ɗo henna ko ɓe mbaɗata ko. Ɓe mbi, ɓe mbaɗi ma ngal jeyngal gila, yo min ngar, min njeewa ko won ɗo ko, hoɓɓe wonɓe ɗo kadi, min bismooɓe. Ewa, ko ɗum woni garal amen ɗo. Ewa, alhamdulillahi rabbil alamina, ko waɗa ɗo ko ene waɗi fayida. Ko waɗata ko min ñaagoto Allah tan, yo Allah ɓooynu ɗum, yo Allah addu ɗum wudditaare, yo Allah fewnu haa feewa. Ewa, kin alaga dangi ke Ablaye Khalilou Tandia hagen se henere. Ewa, ndi yere ngani gori i sere ñayi. Ñani gori lemnon ke senga. Ngari yere, ngari sigi i place nga. O gari kuna, alhamdulillahi rabbil alamina, duna suri. Ewa, be gamar yere tan, aro ke ñani. Adamare mun nga namur hiya, i suri be suga munda tuwa kunyana daga kani. A su hagari yere, o su hagari tawu yere ana mur hiya, o ga, ewa, biruku wure. Comme gani gara comme o gebe, jeywan ke a suri, takalle mo ku suri. Debe suga honkara ke a suri yere. Sénégal kolli, i hagen yere. Guinéen kolli, i hagen yere. Bon, o lanta su Gambin konga yere, a suwa yere. Ken kuna ho ani o lanta su yirgana. Bon, Alhaji Mamoudou xa, i da xibarin cuko yere, geli, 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 a ga joppe xaranga debe ke, ma ga bakka debe ke, nanaga debe ke halle, i da suko. Ken kuna, on Allah ñaga tan, har na ñan tuwaxu, tuwaxu kebe xa, har na ñan tuwaxu wula dinginte, Allah na ñan Iblisa tuwaxu. Sifa andi sahibalum poroma, ewa, kiyani, wala ka kuñi, wala ka mama, ewa, o hagen denki, o hagen gori, jowol noxo ñayi, noxo kebe i gatna dangani suudu fofru, ewa, kana wati. Eyyi, ɗum noon, ko noon tigi. Allah jaaraama, on jaaraama, on kettiima ko ɓiɓɓe yummiraaɓe meɗen gorinaaɓe. E ɗum noon kadi moƴƴere Allah e maɓɓe ngal ɗo jokkondiral, kamɓe ne kadi ɓe mbaawi hollitde miijooji maɓɓe ko faati e ngal ɗo dental hannde, oɗo kew puɗɗiiɗo ɗo, ko faati kadi udditde, ko faati e ngal ɗo duɗal, ko faati kadi e aafde waɗde ɗo hayre arwaniinde ngam mahde ɗo kadi juma ɗo e oɗo mahdara, kadi Murakkab El Hadj Mahmoudou Ba. Ɗum noon, haa jooni en jokkat ɗe ɗo jokkondire, musidɗo goɗɗo nan ɗo, so tawi kanko noon ko ɓeydata heen, bisimilla maaɗa, Radio Jowol Saare, e bisimilla on. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An ke togoni Bakary Marega, Bakary Ousmane Marega. Bon, o de mi maire game be ga Jowoli lenki kiye kewa. A gani mahadara hore be ga Alhaji Mahmoud Ba mahadara nga. Eli ke me ga me hana be ga dabal lenki kiye ke alo humani do humani halle. O sewa yantina do yimere wuti. Na Ala ñaga na ku golume ni halas ni me gabo. Ko be ga sikka di xay na wula sahana su kamantuna ya rabbil alamin, su ga tawene. Na tuwa, na ya tuwa ku na ya na ho, na barka baga na daga no ya rabbi. Awa ka ko ndo xantane ya. Assalamu alaikum wa barakatuh. Na wari Marega, jaaraama no feewi. Ɗum noon Allah jaaraama, on jaaraama, moƴƴere Allah e mooɗon. Ɗum noon kadi saatu kadi jokkondirɗon e Radio Jowol Saare, dokkuɗon ɗum kadi konngol mooɗon, ɓiɓɓe yummiraaɓe meɗen soninkooɓe ɗo e Gori, wuro Jowol, ngarno kadi ngari hannde, ene ngardi e fulla e fayida tawtoreede oɗo kew, kew ngannduɗaa kadi no mbirɗen ni ko ngal ɗo pottital ɗiɗo ñalɗi, ngannduɗaa tawi ko faati kadi e duɗal El Hadji Mahmoudou Ba, tawi kadi mbiɗen kadi ko gaafgol walla joƴƴingol hayre arwaniire ngam mahde ɗo kadi juma, ɗo kadi e oɗo nokku ɗo duɗal ngal woni ɗo. Tawi noon mbiɗen ɗiɗo ñalɗi puɗɗi ko hannde, ñande 30 haa 31 lewru décembre hitaande 2023 haa ñande 1 lewru janvier hitaande 2024. Ɗum noon kadi inchallah Radio Jowol Saare ene jokki kadi ngoɗo rewino, kala kadi ko faati e ɗiɗo ñalɗi, humpota on so Allahu Laamɗo jaɓi. Radio Jowol Saare e kippu jaayndiyankooɓe muɗum e nan ɗo kadi ma mbaaw yettinde on kala ko ɗum noon. Haa jooni ma en jokku, ɗum noon jokkondiren e gooto e banndiraaɓe. Ɗum noon min mbiima Seydi Sall, bisimilla maaɗa, on ngari, oɗon ngardi fulla e fayida, oɗon ngari nottaade oɗo kew. Bisimilla maaɗa e Radio Jowol Saare. Seydi Ba, min calmini, min jetti on, min weltaniima Radio Jowol Saare. Eyyi, garangal amen ɗo hannde ko garangal gargol ɗo hilifaaɓe meɗen to bannge diine e aada. Ko ɗum woni ko addi min ɗo, udditgol go aafde juma Alhaji Mamoudou Ba, waɗede ɗum ɗo e Jowol he. Ko huunde hannde kadi, ko huunde nde min nduyino fottidde, Allah hokki min fartaŋŋe min kotti heen. Donc ɗum ɗoon kotaani luutde min. Ko ɗum tan ko ɓuri mawnude heen ko, ko heddi ko, ko e mindu o. Yo Allah nawru ɗum yeeso, yo Allah hokku en taweede golle ɗe fof haa ngasa e jeese meɗen. Min calminii, min njuuriima, min njettiima. Ɗum noon, innirɗa, bisimilla. Innirɗa. Eyi, ko musidɗo mooɗon Moussa Demba Sall to Jiinge. A jaaraama, seydi Ba. Calminii. Noon ko musidɗo meɗen, mawniraaɗo men, jinnaaɗo men Moussa Demba Sall, gorko mo Jiinge Jeeri Tummbere Lal Waalo. En njii banndiraaɓe meɗen kadi enɗam men, Jiinganaaɓe ngari ɗo kadi notti, ene ngardi e fulla e fayida e ngal ɗo dental. Ɗum noon a jaaraama seydi Sall. Ɗum noon, seydi Ñaan, bisimilla maaɗa, annene kadi ndokka min konngol maaɗa. On ngari, oɗon ngardi e fulla e fayida, ɗum notti kadi oɗo kew baɗɗo fayida ɗo. Bisimilla ma e radio Jowol Saare International. Aywa, Amadou Radio, bisimilla. No mbaɗɗa? Min noddaande ko jaggaani. No mbaɗɗa? Tampere jam, arsi, alhamdulillah. E to Allah ko mawɗum, jam, alhamdulillah. Ko weltaare tan, kadi ko huunde.